Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe dine gande kese go ɓale ɗiɗaɓal elo ñande men kabaruji en calni dendagal wonɓe dente baɗade barke en beltim kadi yimɓe foof e tigirigi en calmini dendagal kadi yiɗɓe e ni woni dendagal golle men lew ñande kabaruji dine gande kese en calmini afo belɗo hoore e diggañi kume e gorko mbo horko jere bam prince kume prince action ngaji social en calmini mawɗo sambali e gorko mbo fanay e ni woni dendagal mawɗo wuro a salminama en calmini hammadi bamba takki boy grand dakar non calmitere mawɗo moƴƴo malaɗo labba diallo mbo paate galo mawɗo sambo guddirisal université ha e nder galleji meɗen e tigi e kala saha e jewte meɗen e ni woni dendagal e ni woni en calmini goomu juɓɓudi waɗoɓe golle baɗɗe fayide e dine gande kese ngam yimɓe mbawa e ni woni dendagal goto fof hebde hen hakke muɗum e ni woni guila e keɗogol ha e gandanɗa programme o fof no yarata mawɗo admiji président Oumar Diarel président Pindi Diam dental baɗagal barke en calmini e ceerno Oumar Dia gorko mbo Jama Alwali Bour ha cakle coordonnateur dental Jama Alwali en beltinima kadi yimɓe foof aynaɓe leñol e dow potal e gardugol badama dorel e tigui en calmini docteur Ba Alassane Kalidou e ni woni docteur en science gandanɗa astronomie égyptologue e ganndo mawɗo sanne no fewi banggue kala ko fati e science ɗeɗo gueɗe en jewteten ɗo yo bandiraɓe on jarama no fewi on beltanama mbiye bisimilla moɗon e tigui rigui hande garten ɗo yewtude koko fate e trafic de organe e ni woni ɗeɗo balɗe en nani e to banggue Mauritanie to waji goto Mauritanie najo ne haala wonde ɗum waɗi caɗele to banggue trafic de organe woni immigré ji yahoɓe e hoɓɓe nawateɓe e ni woni dendagal conflit ji e haareji ɗi foof e tigui rigui ɗum ko hunde wonde sanne no fewi e trafic de organe woni jeygol terɗe yimɓe e ni woni dendagal yimɓe ñoolaɓe ɓe ngala ballidiɗo ɓe ngala kaalowo e ni woni dendagal natoɓe e gueɗe ñiɓɓe woni yaade ɗiɗo laabi ñiɓɓi e ni woni dendagal kala ko mbawɗa waɗede ala foto mbawɗa wullitade e ni woni nawoɓe mon ɓe e waɗanoɓe ɗum ɗo fof jogui ko fetelaji muɗumen ne mbaɗa ko weeli ɗumen e dow moɗon e ni woni so nawima tan ni ne joola kono so joola mbawi heptude kalis ma tan ni mo joguinoɗa lawol goto ko ponnoɗa yoɓ ɗumen ko jaa hajuji men hewɓe ne mbaɗe noon e ni woni e trafic de organe woni jeygol terɗe ko wayno ittude ɓernde en ittude ɓooƴe en e ni woni dendagal no yeeya ɗeɗo terɗe hande e ni woni dendagal leyɗele e ni woni occident ji ɗi e kamɓe foof terɗe mabɓe koko ñeewi woni ɓerɗe ɗe e ni woni dendagal e ɓooƴe ɗe e kakereji ɗe foof koko ñeewi wan noon e ni woni consommation produit chimique e kargol jaam ha ɓurta e ni woni ɓellere hewnde e ni woni dendagal kadi kala jomum ko ñaami ala hen foof ko woni ko naturel ñamatan ñamduji gandanɗa hoorema ummotode e ɗiɗo putuji e ko nandi hen e ni woni dendagal caɗele ɗe gasata toon e ni woni stress ne adda caɗele kewɗe no bonna rein no bonna e ɓernde no bonna foof woni caɗele kewɗe musibbaji kewɗi e ni woni gonga enen ɗo e Afrique eɗen jiiya wonde koye men ken miskineɓe ken tampuɓe ken wasɓe kono eɗen jala eɗen piija eɗen jewta hakkillaji meɗen hen sahaji ne deeƴi e ni woni dendagal kadi eɗen ñama hen sahaji ko ndemɗen eɗen poofa hendudu waɗaka contaminé woni hendudu raɓaka e guilay e produit chimique e guilay curkiji usine aji e ko nandi hen e auto ji e ko nandi hen ay ɗum ɗon joni ko yettere Allah mawde sanne no fewi yimɓe noon e ni woni nayi taw beltaki e ɗum ɗon kono noon ko ɗum yimɓe keeɓi ko yo jettu jomiraɗo tagɗo e ni woni kala no mbaɗa e so tawi a nanguiri gurdam maɗa tan e ni woni dendagal e banggue moƴƴo o moƴƴo sa nanguiri ɗum kadi ko ñiɓɓitto kadi ñiɓɓiɗa ewa ni woni mbiɗen e koko waɗi ɗeɗo e terɗe ittene jeeye e koko ittaɗe yeeyata ɗe koko banggue koko fati e ni woni neɗɗo mbo ɓooƴe muɗum gasi walla neɗɗo mo ɓernde muɗum gasi ne jogori wattanede ɓernde nana fadi ne rangi so ha accident waɗa France walla Russie walla leyɗele goɗɗe waɗoje Grèce walla Turquie en walla États-Unis en neɗɗo nanduɗo e muɗum e ni woni ƴiƴam ɓernde muɗum wattane ɓernde muɗum taw ɓernde mum koko gasno yawo ni woni e dendagal walla compatibilité ko wayno ɓernde wandu no wawi yaade neɗɗo walla ɓernde mbaba tugal kono ɗum ɗon wona ɓerɗe ɗen fof mbawi yaade hen kadi woni saɗi hebde ha ko wonata compatible ko wawata yaade hen ni woni jomum ɓurata yidde ko ɓernde neɗɗo nde e ni woni walla ɓooƴe neɗɗo ɗe e ɓooƴe e ɓernde holko nafata e neɗɗo ɓernde kañum pompata ƴiƴam kala dendagal e ɓandu foof e ni woni dendagal ha jomum wawa wurde gurdam moƴƴam e woni woni dendagal ɓooƴe kañum siwtata kala dendagal ko neɗɗo waɗi consommé e ñaami e nder reedu muɗum ko ɓooƴe ɗe ciwtata ɗum ɗon e mbaɗa déchet o banggue e ni woni dendagal ko heddi koko moƴƴi ko heddo e ni woni so ɓooƴe ɗe bonni no natti wawde siwtude firti ko neɗɗo o wontata tan hankkantine ko e ni woni ko sasa gadata haydara yaltata ko natti toon fof yaltata voilà donc firti ɗum noon ko rafi tan e ɓeydata woni yimɓe hewɓe ɓooƴe koko boni voilà donc ɗum waɗi dendagal kala ko fate e oɗo trafic ko hunde lamde surtout ko wayno e Libye en ya Allah e leyɗele kewɗe Europe ɗum tuume hen Asie o ɗum ɓuuri hewde leyɗele asiatique ɗe leyɗele Asie ɗe gandanɗa hoorema ko musibbaji mawɗi goni toon
ni woni atina tan hada wale hotel tan ha yimbe ngara taw ma don ni woni dendangal pingu ma danoda ni woni dendangal itta booje ma jaha bernde non buri sedde wadde sarde wadde conservé bernde kanyum ni woni dendangal ko waawa dum moftude ko dum weebani kono non won waabi dum don ni woni dendangal ko wayni ji leydi Mali ndi be do wiete be Wagner ende be ngari to wonde e be jogi ko wiete chambre rouge woni nokku mo gananda hono so be nangi neddo to badum interrogatoire to ko ton kadi be barat dum be nanga dum tan be pinga dum be mbadan dum oxygène hendu tan e kine mum ha waawa fofde ka para ittude bernde mum mbade jogi thermostaji be nanga be mbada hen be nawa leydele mabbe e be jeeya ni wonde nawal taw won wobbe nan ton patron en milliardaire uji berde men ngasini watnede bernde walla booje dum don Wagner mbadam accusé kadi hollirama kambe ko mabbe be kolliri wonde no opériste yimbe be nangi e mbada men bonande e on propagande fo be jaltinin dum e chaîne mabbe Telegram hade chaîne o wuddede e aduna go tini dum de ni woni dendangal ciagal dum do fo yitama ton ko wayno Libi e immigré hobbe hewbe yahobe immigration clandestine ina nangue wade ko non yimbe nangue na bare gila e geeruji he partout yimbe na nangue na bare e ni won terde mudum ittena nawe na jeeyi bernde wotere e der France bernde ne jarata ton ina yaha greffe mudum na yaha gananda hoore ma ha fodde wonde 29 million dum ko France ne jaayede burde webde ni won dendangal to wayno Turkien bernde mudum na yaha France ko 24 million ni won dendangal Turki ne yaha kanyum ha bura don kadi tidde seeda ni woni walla bura don webde se Turki buri webde France jaafo don to France to ko temedere million million ngaji jeedidi pour wadde greffe bernde daña bernde goddo rokkuma bernde mbawa dum greffe na jara ha dum don woni clinique aji so tawi ko Turki to wona 24 million dum wadi yimbe hande he buri yaade ko bangi Turki to buri wawde yaade voilà donc ngam wadu yoyde greffe woni wattanede berde mudumen ay dum do foko trafic naaji so gaddanama tan trafic be so gaddi tan yimbe wadar sodbe o neddo bandi non jahowo ni woni dendangal ina wara neddo tan pour temedere ujunere hepta kalis wara dum ni woni on so tawi wiama wonda do way dañde temedere million o do neddo ni woni dendangal hésita te tardinta hay lawol gotol ngam warde neddo itta bernde mudum walla itta annada hoboje mudum nawa yeeya États-Unis Amérique ni woni greffe wattanede bernde ina yaha ha woni ya fodde don temedidi e capande nay e jeedidi million ne yaha wonu yaha temedde 3 million sans dépend woni États-Unis d'Amérique dum fo buri cher ton fo buri cher e donc de do leydele hande be do wonbe hen dido traficaji yahobe nahana itta berde yimbe ina nawa ina jeeya ni woni dendanga ko kalisaji ha heebi dañata hen ni woni boojere ko non ina jara ko heebi ina jara ha yedde 100 000 euro no yaha woni ya gananda hoore ma ndem ko temedde wonati million ngaji walla ko nandi hen dum no cadel mawbe sanne fe donc yimbe mbite tan ko neddo yo rento to natata gede nyibbe won yaaduji won certaine ni woni immigration mo neddo wadata yo rento no moddi sanne fe sabu dum don ala fofo jeri neddo o hamata buri jawdi tay jilton da jawdi hay sinna rokkama jawdi aduna ndi fof ni woni tergal mangal gotal ina bura jawdi aduna ndi fof dum non neddo fotani jabde ni woni dendangal ko faate hono deedo gede ni woni yaade e gede nyibbe ene ko nandi hen ni woni joomi yo rento no moddi sanne fe e andana wadirta andana yarata sona dum don ni woni denagal trafic de organe odo saha non trafic terde e ko dum ko hunde lappinde ko hunde wonde sanne fe yimbe hebna calcul laddeji na may be do jita kana majji ni woni denagal taw ko nanga e dendangal ina mbara be terde mumen itta ni woni dendangal buri hen bonde fof be ittata dum de mayinde ko mayinde wuurinde gilano wuurinde ittete taw terde de taw berne de ina diwa ko den don joom wawata gananda hoore ma dum do ittanede ni woni dendangal ko faate e de do terde dum fo buri bonde hen musibo gonde hen dum non ko hala hen ko foko hunde wonde yimbe den to sanne fe ko en immigration ko Amérique du Sud cartelaji drogue en di ni woni dendangal mexicain ni woni dendangal dedo leydele fof ko dum woni golle mudumen ni woni trafic de drogue en be wado dum be ken sahaaji ne gananda harma so neddo maayi ni woni dendangal itta terde mudum be bada e glacière be jeeya won yimbe ni woni dendangal ina cokto dum do ina tumani wonde dendangal leydele men de tigi na wadi docteur be nan hen neddo ari ni woni dendangal na wonde rafimbo fotani dum warde tan rafim pod opéré don itte yiye opéré tan ni woni maaya tan ni woni dendangal tawa dendangal wari dum ko sa ji taw berne der woni do ina opéra wongo itta don taw firti berne ko itta da glacière nawa yimbe non ƴewata ñote ha fewa tan wiye wonde ma yimbe ƴewdata ko do to dum ubbuya dum taw déjà ter dum ko itta hala dum no tuma e leydele men he partout dum hen trafic de organe ala fon dum badirta dum ko million ngaji ngoni so neddo wayi yede berde der hitande wotere ni woni dendangal aldi walla bernde wotere ni way aldi dum gurdam ha maaya tabu sa dañi heddo fodde wonde 3 million ngam yede bernde wotere firti ko joomum on don way wurde hen ha maaya donc firti ko dum cadel mawde sanne fi ko dum kadi hunde wonde sanne fi ni woni dendangal ala foko yeddini ala foko sikkiti hen ko dum ko hunde andande kadi gila ko boy ni woni dendangal trafic bernde neddo walla ni woni booje mudum itte ni woni yimbe be aduna ko hande ko ñewi gandal yottima to gandanda hoore ma hande neddo
way kono auto ni auto maɗa e pièce mum détaché e pièce muɗum a yahat tan e ni woni jeere mum codoya gadda dokka mécanicien wattanma hen e ni woni dendagal auto ma ya haaju may soko auto on naywi ha maayi ya way sodde pièce aji makko fo neɗɗo ne ko ɗon fay e neɗɗo ko ɓuuri hen hewde ko hande ko ɓurno wadde fayida ko watti waɗe remplacé holɗum e ni woni dendagal e ɓerde e ɓooƴe e birɗe e ni woni dendagal terɗe kewɗe hande ne mbatto e neɗɗo wonti hande ɗum no aduna ngo yettima ɗon e donc ɗum noon ala saago haala so haalaka tan e ni woni fametake e ni woni dendagal cikkanno ene ɓerde guila adan ko en tawi ɓerde nde ko wona noon ɓerde nafata e neɗɗo ko pompude ƴiƴam e neɗɗo pompude ƴiƴam nde noon e ni woni dendagal gandanɗa hoorema e ɓerde aɗa wawi wattanede ɓerde neɗɗo aɗa wawi wattanede ɓerde artificiel kono noon ɓerde neɗɗo nde ɓuuri sa dañi wattanede ɓerde neɗɗo o ni ko wayno yimɓe maayoɓe accident ji en ɓerde muɗumen e ni woni dendagal neɗɗo ne wawi wattanede e ɗum ɗon ɓuuri so dañama kono noon ko laaɓi ko tan e ina woodi hande e ni woni dendagal trafic de organe ko hunde hulɓinide sanne no fewi e nder jamanu meɗen he voilà donc ko ɗum hunde nde gandanɗa hono ala sikkitare hunde wonde